ino waji goto ala na hokuno mo Jawdi kono ko bonnodo Neddi ne feewi waji o bonde mo Neddi ina duty kirol sanne yihino ha bonnadagal mako Neddi kumpani hay goto e der wurongo bonnadagal mako Neddi hadi mo hunde fof e der ngurndam mako ena wonno bi kaw mako mo yide dirno o yihino non haw yidi resde on o yihito kaw mako non pour yide resde bi mo kaw mako bi mo min de bi mo mi rokkata mo dum te so tawino hakile ma o ene miijo hay sino ko seeda ma ittu hakile ma o e bi mo sabu bi mo do mi rokkata mo dum sabu bonne dagal mar Neddi ene duty kirol sanne don non wajo yihito bammu nawtani dum hala kaw itti do kaw mako do bammo ko wi mo kaw mako e gongo mum jodi sabu bonne dagal ma Neddi gal ene duty kirol ha do ngandanda hore ma wuro go fof ene andi dum o wi mo neddo andata bonne dagal ma Neddi gal do tolni ene rutto ene rokuma biyu o wi dum de mi yiyani dum e der lejon men gol kadi mi yiyani dum e der wuro he don ne kadi o fayito yum makko o halani dum hala kaw mako ka kono ko babirado o jabino mako ko dum woni ko yumirado o jabi mo dum non woni ni mo kawi sene feewi kono non debbo mo yidundirno ko on yeyito bamu o wi baba min de njidmi ko ndokka kam bi kaw mo mi resondire mo sabu de ne njidon wadde moni ma muse makko ne feewi sabu mo bandirabe mum ndogi wasi danji don debbo sa yi bange goddo ne pour mbawa danji don debbo ko cadeele wonata babirado wi mo mi rokkata mo kadi ngita en hakille ma sabu odo e bonna dagal mum Neddi so tawi resondire mo ma dañ hen cadeele de ngasara biddo tiidi hore wi mo baba rokka mo tan sabu ko mi resete kadi mammi muñ mi resondire makko babirado deji ha boy seda yimo aywa haadi ko non ko an resete ti a wiada way munji bismillah ko don be dokkimo waji o kanko suka debbo o o yi hurtoyade no yi non haa dañi ton balde nyalawmo goto kanko waji o o wi yo debbo o defon mo gertode ne debbo o naati e der wañ he yi haado sanga botari yonti dañi Almuudo dari e damal he ine yelo debbo o nani Almuudo o nokki e botari ndi yehina sakko yodum no yettiya Almuudo o omo totto dum ngam yo wad e podum ko don gorko mako ari wi mo wonde an ko madantani don do jaboto do tan ko don gorko o itti poddo njalari ndi rufi o suuti jungo mako ha weyi o jabani hakille debbo nar o fi dum hella hakille kono non o haadani don o fi suka debbo o tan ha dasi tan debbo o ndari mo mi jo arani dum o wi wonde min de ko mi jagguno do odo ko hakile cukolel jogi kono non wona hakile cukolel jogi ko bonne dagal tigi dum woni ko jaggi dum ko don non debbo o fiiti rendini ka hon mum nyaagi dande fay galle bamu debbo wi o de wawa wonde ciernam ne ciergal gal wadi non debbo o ruti galle bamu woni ton duubi kewdi dani waji goto ari nyaagade dum ngam yo won jom sudum ko don non o rokka waji o o yehi hurtoyade e galle waji o nyalawmo goto gorko makko o tottimo gertode tati wiimo wonde yo def o wi a est ce mi defara gertogal goral tan haadi enen kendi ton o wi ala yo def gertode tati de fof sabu kala mo Allah fecci hen jedaado hen fof nyaama hen o wadi yamirore gorko makko wiimo de ne hirande de yontinde be nyaami gertogal goral be mofti gertode didi de fawi hen minitaaji ciagal no be kirti habbe pari Almuudo goto dari e damal galle he ina yelo ina wi wonde ko Allah wawani juldu kirtine Almuudo do non gorko o wi mo wonde gertogal gotal gal jettudum ndoka dum Almuudo o be wino mo nane kala mo Allah fecci hen peccia dum hen o don debbo o jetti gertogal gal faye Almuudo o no faye Almuudo horan gire mabbe potti tan ko don o rumti o dogi o mo waye tan o fayi e jom galle makko o hoggi dum tan on e wayti gorko wi mo holgo kewi bele ko jam ko pidom tan debbo ne wulla o namdi honde holko kewi tan debbo ne wulla tan yeha boy sedo deyi debbo wi mo wonde noddu Almuudo o ara gorko o ummi hino do Almuudo o debbo wi mo o do Almuudo de ko kanyum wonno jom gallam ko ittimi galle makko ko non gonnomi koyi sakkade Almuudo o rufi ngelari ndi ha pari non o fi kam pigal musgal ko dum de saabi dewgal amen boni ha ciergal lati dum ko don de jom galle mako wi alhamdulillah alhamdulillah Almuudo o don de mo rufno ngelari mum ko
ko min odo desudo ma hande alhamdulillah sabu Jawdi dumaki ko gonga kono basal kadi dumaki ko gonga kala hen ko neddo wuri tan yo yonno dum te kala ko neddo yida hepto dum yo reno wadda dum hono mum ndaw gonga bare abone e partager e like DJ du arti arti ni on gadi e tindi mon e tawno hewbe ne namdo dum e ndaro do saha on jaram so tawi ko kuydul wonanno bazar boutique wati dum gongre gonga sahaji ada jodo galle ma kuba tele njia hen sambra kusiji salon ngaji table a manger ji mbiya wow unkam holne kebrami dum andude bazar boutique adini modu ada woni senegal wala so tawi ko etats-unis d'amérique gonda dum non ko buri yawde yaciade wor fere jokkundira e bazar boutique gondo ton to columbus ohio keba sambra kusiji dingala haynoku wala salongaji di ngala hay nokku kewdi salongaji ne mbay yoddi kewdi sambra ko seji ne mbay welde lalade wido do ko sudam wala ko sudu jom sudam ko fartange polo woni hen dum non so tawi a yelti a hucciti table a manger di kala ko fawa hen a jogota appetit sikiala bazar boutique ari ko itude chadele e der rendoji men ari ko wurnude en aljanna firdausi bazar boutique dum non moni di jokundirde mabbe kala numero ji telephone di nani what plus 1 614 817 8050 bandirabe musibete dubi hedibe gila bazar boutique ari chedele nga se rendo Thank you.